kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya play store wala google play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum bur webde do ender leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida ari station ngaji edeka asodi gazual do da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko cioda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken cioda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station ngaji EDK gonde der jokli senegal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndama Assalamu alaikum bandirabe yebbi yankobe Piindi TV ciagal ngittu den len juule Mohamed Thubar buddu winder ngitti jinna men juurim papa men wasil men nuuddin Hamad Alourahi gorko mo dar halabe en dowre mokki juurim don den dangal seram bo furan ko bendu ngitti Allah kadi dokku den hande kadi cialal hokken cieftal ha bawden ade jodanade bandirabe e jonde meden de kewdan jodanade bandirabe won emission meden mo gondu don special emission hodiro so tay wonani special hodir non emission mo baden den sabab de actrice wala actrebe e nder hoddiro kala mo ganduda zo e nder hoddiro kon kadi ko emission mo ganduda ko special pour wadobe participer e nder hoddiro tawden bi min kewi de kalmo wadi fof haale tagi non hande kadi en bismido mawni meden sehil meden kadi mo ganduda kadi ko enen tigi dende mudum gallo gilen tenudon mum galle ha joni kel ko yodi tan woni hen haydar hen sofaani o moni Tidjiyanatou SARR wataake hande presenté e leñol fulbengol e tawno so tawi Tidjiyanatou SARR tan ma wi Piindi TV sa wi Tidjiyanatou SARR tan ma wi jom emission mo ganduda ko pinal hanke hande donc ko on tigi hande bismiden do waddu non gasara sona dokken Tidjiyanatou SARR kongol wa rasal men bandiraabe garten yewtere men Tidjiyanatou SARR bismillama emission men special hodiro e kana tigi yalla jaraba jaraba saliya salmitama juram ko don tan dewten calminen bandiraabe kala onon kala min calmini yon min juri mon moni mon kala inde mun yetta yettodu mun ko weltara mawde hande e rendude maado e plateau ngam ganduda salmundirde bandiraabe e emission ma baddo fayde ngam emission serie meden hoddiro mogo men hoddiro mo ganda mo yettida tigi dole ma e darnde ma so tawi abi invite kam hen mbeda dani hen weltara do feewi dum non mi salmini bandiraabe fof mi juri Assalamu alaikum Seydi SARR wana a weltanama kadi no feewi woni no biidani en calmini kadi ha joni artibe galle be woni badiraado gorko Daoudou Moussa Dia en calmini mam en juri mamum e mo woni ko tigi Harouna Moussa Dia ha toro Burkina Faso kaw meden Abou Sambou Diop directeur général salminama juraama ko don tan dew tan calmini personnel Piindi kala Tidjiyanatou SARR giddelam so tawi hande wiyama seri hoddir o tan ma hande hagilaaji ngar e bandiraaɓe meɗen fulɓe yidɓe seeru o no feewi kadi jaggoɓe seeru o kadi waɗoɓe chiffre seeru o ɓe ganduraɓe keppande seeru o arata tan eɓe mbaɗa ɗum partagé eɓe keppande seeru o arata tan eɓe jeeɓa ɓe keppande seeru o arata mbaɗa commentaire uji kono noon ɓe ganduɗa kadi mbaɗino sollicité pourquoi pas kañumen ne nanni hen juuɗe mumen ɗum noon noon tawi en mbaɗi oɗo émission mbaɗiɗen émission ko pour jarnadeɓe e tawno kalkuneɗo ittu mbuɗum walla kuɗɗiɗo muɗum waɗe hunde tan ko jidde tawi ɗum Seydi SARR gonga tigui bandiraɓeɓe fulɓe guila puɗɗiɗen Piindi TV haɗa faade hande eɗen gandi hakkude men fulɓe koko yooɗi tan woni ɗon ko sauf ala ɗon nde won noon kala ko jaltinden haaɓe jagga hen ha no hannirta ni woni émission ngaji meɗen woni mugoji meɗen so tawi ganduɗa kadi neɗɗo waɗa newi teddogal tan aɗa foti ganduɗa ruttuɗum teddogal ngam jomiraɗo subahanahu wa taala kañum tagui foof kono so tawi waɗi moƴƴere omo yiiɗi jarnede omo yiiɗi kadi mantede ɗum so tawi ganduɗa waɗi émission pour jarnade bandiraɓe ruttumen teddogal ko hunde hande a jarama Seydi SARR wadde haade men woɗɗoyde hay nokku ko arde limten ɗo bandiraɓe waɗɓe hen juuɗe mumen e ɗeɗo junti ɗiɗi ɓennade biseɗo Samba Soumaré kono noon on ko koddiɗuma tigui nde tawno o horndortanajo so wiyama Tidjiyanatou SARR tan ma wiya debbo mo horndorde o waɗi hen 1000 francs o jarnama no feewi biyeteɗo Samba Ndiaye on ne jeeya koto wiyete
hello sar non ko to e mali kanko no wadi hen 5000 francs CFA o jaram wiama Allah jaram o jaram seydi ndjay goddo en wi'e cherno amadou samba ba o jaa ko riwite joogi kanko no wadi hen 5000 francs CFA o jaram kanko no wiama Allah jaram o jaram e bi tedo haruna jallo o jaa ko riwite babu les o wi jaa ko ngudiri o wadi hen 2000 francs CFA wiama kanko no Allah jaram o jaram goddo en wi'e Moussa Ndiaye o jeya koto wite o wi wuro mabbe Moussa ba pilito o jeya koto wite Ndiayel boli o jawdi Ndiayel boli jawdi donc kanko no wadi hen 1000 francs o wiyama Allah jaram o jaram goddo non en wi'e Fati de o do non wadi sagalena rewbe be nyande na mun Moussa to nyen do sed o worbe buri suftude hen non en gartu hen inshallah pour wawde hirjinde rewbe kam woni fatite ko madinu kunasnaajo wadi hen 1000 francs wiyama Allah jaram o jaram ko ben badi hen o do semaine wadde non ko jarnaade be weltanaade be kono non hande kadi edin jalt eden beltuno kadi eden jarno e monirado gondo to e France en wi jangasi o jiya ko rewire kusi o jiya ko rewire kusa kusa naare dum ko toy bundu kumba malik sa nani en kaltu do inna makko kanko mo ciya uddibe dingiral ngal kadi wadi ko 100 euro kila fuddorte wadde non kadi kila den faade tuuni e kala saha kala nyande serie keso naati episode keso naati mo nuddu o hala o weltinoro kadi o wadi hen kadi ujojumal kadi badde fayida wadde non janga si o salminama o juurama en beltanimamum eɗen mbiyam kadi yallu junu wadde non ko wiide tan Tidjiyanatou sar ɓeɗo bandiraɓe limtunen ɓe fo yooɓe ganda hande ko émission ko spécial pour kamɓe ko kamɓe jeeyi émission ɓe jarnama ɓe mbiyama yooɓe gandu mbuɗu famɗani ujunnaji nogas kewani kalkone ittu doole mum waɗe hen waɗi ko waɗir ko ballal ko non waɗir ko yidde non yalla junno ha jur seedi sa non tigi ko non tigi salaja seede ala ko barkini wodi kadi so neddo hokkima kasar tan ala wayi daminar bortare so neddo hokkani seede watoto demo ko heewi gittudo haysno ko neddo waɗi hen mbudu o jarnata tan ngati mbudu ngu ne heewi kadi bibbe fulbe be mbi sikki haysno ganduda be dañani wadde hen be mato ko Allah huddirani tan parce que neddo Allah huddirta hunde rewna e jungo mudum daña yettade mo kono wona gangu mabbe hen parce que mbi andi bandiraabe fof ene jidi film o ene jidi série hoddure ene dar dum no foti darde ni ene mbada kadi commentaire dum non yo Allah junnu tan ganduda hebbina yaagne kadi juude de dañen wadde hen dan fof amin amin seydi sar Allah jaarama jaaram caggal ne beltinden bandiraabe non kambe wadbe hen be mo arta gay Tidjiyanatou sar so yaamu Tidjiyanatou sar wi ko debbo mo hordorde Tidjiyanatou sar ko animatrice do e télévision Piindi TV kono non Tidjiyanatou sar wati yede e mogoji bele Tidjiyanatou sar ko naari hen boyi so tawi min cuumani min gitino yide ma koye yeewo min jiituma koye oɗo mogo bel Tidjiyanatou sar caggal nde gonɗa animatrice nde noddeɗa premiére fois ya arusoi série nde holno wayema bele weeɓe ma walla ko sakkema jarama Salija tigi mi yettan ɗon yeraso parce que ɓe mbi mo yettani ala wawi yettude sababu so tawi hande mi wawi juude e nder série mogo HAAL PULAAR ko yeraso rewɗa ɗon neɗɗo kala ɓe mbi holko wonata e ma taw anni an hoore ma a anda ɗum ɗon voilà mi meeɗa juude série HAAL PULAAR kanko yero ɓe noddi kasni ɗum noddi kasni ɓe mbi mi fewi gar min mi yahay o noddi kam tax téléphone o Tidjiyanatou arata kasi mbi min mi arata kasin parce que min mi wona jo théâtre o deƴƴi jonon ndeha mo merno kam waɗi ha ñalam goto mbiɗa arde mbiɗa waɗi émission am o tawi kam ɗo ban émission gaynumi o rewama o wi kam Tidjiyanatou dara mbiɗa jeegue ma haaju mbimi ko woni o wi série ƴeew komi jiɗɗo jona kam hen mbimi mi wawi jour théâtre gomme jalde o wi noon ko ñinmi ko kasino ko an jeg ko an jontumi ɗum mbimi vraiment min yero ka mawnam ka sehlam sa ñaguimam hunde mi wawa salanade mais vraiment ko kalɗa ɗo ko ala ko mbawmi hen ala ko gandumi hen o wi a waɗadde parce que ko jinmi ko nanema a wannan kam ɗum ni woni min jeeyi o haalani kam jeme mbaɗi essayé laam goto tan yeehi tan
tan yehi hangirino non yehi ha tetro gasi o wi kam Tidjiyanatou ko mbino mami ko wadi mi bino ko njino me ma ho nanay ma gasi don poudre mi jodi ata wadi stay min pa mi mbida on do won ko wonata ma taw anda firtu ko neddo adi jibine tan ngona actrice taw anda nanay ma buta so neddo tutti mo tan wadado dum kadi hande cinema ji hande way wiyede satani so tawi tottam ko ngurda ko tan ko dum woni ko jaltinta so camera ji kubbi donc so tawi joom teeran an way hokkidu ko furgo hokkirde si si machallah ne ko ne bawi neddo kala arani no bawi neddo kala arani bawi hun fuf ko ganda en dañi tan do lewata ha baawade neddo finani tan bawi hunde kon en dañi ko Allah wadata e ma il faut ndaya pindino dum ndaya ma findinay do ma min so tawi ganda yero wiyan kam mi werma jone dum mi jemata mi yiloyta ko min Tidjiyanatou mi yahata yileyade mi natata e kassi noddata ga mi ara be wiima de so parce que mi wara handu mi hakillam kon kanko non ko kangu yi kam o heftini kam o yi kam arjona kam dum jume kadi machallah ko jume mi tatar dew ko be sikki wadi reser parce que yimbe be won ko kali hen e sikkam da e sikkam ko dum won dum wodi wadi reussite ciagal mudum en jima do hande e seru hoddiro seru hoddiro kadi ha joni fuf ko production o Piindi seru hoddiro kadi asuwi hen rol baddo fayida de tawno ka ka actrice en principale yama hande ka yum kumbis babu mo ganduda ko debbo mo ganduda ko mo yidano dewgal nanuda dum hen ha hande fippi ha woduno way e der seru hande rol mo suuda heno holno way ma bela hande ada yalta yimbe yewa ko neddo mojjo wala ko neddo bon wala won ko artema parce que en saaje de jourol neddo fottema wi ha min yin ma kon ko an mojjo en saaje ne wi ma kon ko an boni bela ana hebi dum taw do seri e rendi ko adi fuf mi salmini kayid nawe en passage parce que boyan tan kungumi mi jal subalo mi salmini jal nawe kadi mi hawrito ne bandirabe ne ngarmi sugabe e ngari wi gam hayo yumun kalista hayo yumun kumbis hayo yumun kalista hayo yumun kumbis joni dañi def gorno wono don e wi an kam no mbara wonde pankay filmaji ni belaka non mbara bim min kala tappe wi remi gono mbadda comme couleur red mi habray comme mi wala neddo maru ko filmo tan dum ko wutte so pari tan mi bortan ay kadi ko mbiyetemi hen ko wonde ko nyaaddo wonde ko bondo fof e der filmaji hen ko mi jogaake hen mettere d'ailleurs ko mbelam jogimi hen parce que woni ko mbiyetemi ko par bayti mi wiyama hen ko bondo wiyam gnyad firti ko ndokonomi ko mi timini dum tottiri dum hatimi so tayimi timinani dum e mi wiyata ko non kadi dum don ko wutta tan wonno sa gani tan abore dum debi dara vraiment on bangi mettan kam dara gon nyanden yimbe ji won séquence gooro jurminido baddo hakkudo ma e kumbis séquence o o ndew ari o don jabbondir ha nanama hen daande mo haala hewbe bi e commentaire dum min goyi min wadba ba message privé bi min goyi hen e an mo ganduda ko an suuno dum do padan de jour hande wara konna joodi daande ade yebu dum do konna dum wayema namdal ngal don ne welimi parce que odon séquence mi dañi hen um so mawdo nde ndara momi de nde pawru momi telam nde sudam mere ndara mino mi woyi wala min tan e bi suka bam dido rew min fu hamen joduno gota men fufu wona wayde joni mi won don dal kambe habi ngoni les ndar mi kambe gota fu tukki wadi ndani yiter wudu e kadi min bela waya joni afiro de ndorma ne jeum de waya ni am non yurmunade kon ndi jottim be yema de affaire wirmaama ha min horam kadi ngoymi dal ngoymi voilà tagal mun kadi mi weltima parce que woni mi timini rolo a timini rolo ko woyni heddibe ko ndeher woyni ma haya ko oppani mo non opera heddibe ko machallah so tawi dum yawti Tidjiyanatou sa adana e der seru hoddiro hande holko welma e der serie he parce que ne dun zo hunde tan hay so wana taw séquence mo zouda dum men garo he kono holko welma e der hen décoration wala hol tanko welma e der sor hoddir ko ganduda en wonma marqué en ande en lama en welma kata sa jewno ko serie adi wenno min sunu woni sagame je e der serie o e serie o dal vraiment ene weli kam fof ne weli kam no yari ni ene welimi kono non kadi ko buri welde ham hen parce que eden Piindi ko bamdo wadde ganda produit ji série ko dawr jaadon
kanim yettiranno dum amé wadé hen jungu mudum wadé hen moyeji mu wadé hen fof mun vraiment en yettimu seydi diapullo ala fof ko wadani seydi men mais sen dané kadi elas dembaka ko pullo ari kadi jaggini men serihe don ko hunde burnde welde men der serihe vraiment don kadi o ngal don gelal velikam en fait kadi goddum ko buri welde kam hen en dañi appartement ji baddi luxe en taw ko ganda ko mawdo men gardir gallo wadanen en jui hen vraiment min mi ala hen metteur dal serie woni velikam donc aljarama jarama sidi sa do kalda do hala elas temba kado woni kape ko sponsor meden leader a hali gonga tigi en boy e combat kadi ko jom gallo tan wadano hen doli mudum singi ha kan kon ko gorko pullo o yipindi jarnum ittu jawdu makko ara wadan sponsor ce sero dum non ko weltare wadde ko wiide tan kape ari ko wallide fulbe ari ko wallide seri hoddiro wadde kala fansuji hoddiro be ganduda ko yeboobe hoddiro yo mad fer kanyon bada ser tale serge kape jogo kape e der post fragment badano baddeni parce que nen kam adan jo jongu mi don jolof cekken o hen chodden ko hen jobden ay ko gussane den ko hen badden ko tay ndiyam hen chodden ay ndiyam ko hen chodden kadi kala ko chodda ngusanda hen adan yi boni fismo kebata kadi ko te ko application beb do wadde tele charge taw dum tele charge jetra hay 2 minutes timmu ko don mbada tele charge nana hen numero ma telephone kala do jada ay reseau ji edeka ma taw don kape taw jidda ko virsude bersa taw jidda ko tirade tiroda ko garactivit say kadi boutikaaji goddi di won jukibe kape kon taw ko boutikaaji goddi di dum jogi ko 5% 5% non firti kala ujunen do bata ko puccuy so tawede tiro dum non eden gande ha joni dum fof ko ballal miskineb wadde ko wiide bandirabe fo nya mbadi atele charge kape wadde den jitti alde jitti sponsor meden leader kape wadde den bi ala temba kala jaram o jaram yo Allah hibbin wabbe makko elu ngol tidjiyanatou sar ha joni koy mangolni an zuwo e der serie o on séquence uji neddo zuwar ha heewa ma won temdere séquence wod han séquence buddo wadde mo marqué so tawi séquence buddo wadde mo marqué o yelti biya ko kanko ko kadia so tawi o yeltani biya o suwar o yaltuti bele o séquence won buddo wadde hen marqué o yelti wala o yeltan taw tigi sale ja jaraba séquence buddo wadde kam marke ha joni ndutudum ko sir kasnano séquence ma hakuma ko biso ay min bodi mi jona hona ka wala do arti be jabbo do vraiment hunde wadi kam remarquer parce que ñenen yi mi woyini taw mi font mi forçani goddi goddi e der ndo he parce que don wadi kam remarquer on soka vraiment wadi kam remarquer ndo série he en jaa séquence bu de mode marquer eh ni jaa hen fe yo Allah jaram a jaram tidjiyanatou sar ko hiddi ko ko wiide tan ko en tant que animatrice ka darol gal en tant que kadi en tant que debbo kadi mo ganduda ko so mogoji da dan sukabe foko yeboobe monin biidani ma wotto jaadani do yima heftin ma mobbo e ma taw andanum kon so wanan Allah ayawo wona kon andanuma kadi hande won heewbe en joodo tan eno ngoyen ma bujji di ganduda ani tinani sababde yidde holko mbira fan sujima e fan suji di ha joni ganda ko jarnaade be tan vraiment parce que so ngamiru tibbu yodi tan hol tagudi e balabe parce que so tawi ko madeten ko be ndaraani be jeyabaani be battani nagile en dañata soft end battu so tawi en doli en dañi dole en dañi chemba ko kambe fan suji di ko kambe bali hen parce que sa wadi hunde hay gor watan nagile zona soft travel fan suji di ganduda ko haaju en biyam tan ko yobbi jokku golle be mbasa wadde décroiser enen kadi aussi wadobe émission ngaji wadobe mugoji ken yimbe tan comme no mabbe ni parce que neddo timani en goni hande darogal kono sa woni darogal hande ala wawi yaltude jaltira yimbe be fof ne belama no jaltira dani jango jalta taw an ganda a yalti no jaltirda ni yimbe belira kono yo yimbe gandu kadi neddo ko mo julara wodi ko mo jumara wodi jumata ala ada bawi yaltirde hunde de ganduda an horema hankidino ko selan duni mo tan yaba non taw a yidira non yimbe be kala hen kono neddo so tawi ganduda a yidi mo tan ko mojje makko ko heewi ko a sutan tan dakka e ko bone makko a yeta ko mojje ko parce que ken yimbe eden juma eden bada hundu fof ko dum tan baam mi di fan sidi vraiment seydi sar ko non
sa yi kat enen eden joodo e kala saha eden joodo eden kala onan buri yimbe fo buri wawde haalde ko ngesa ba Allah tutti meden yendem eden dama bangi meden kadi ko nattuma Allah hokki meden yimbe pam tan no hedaade buri sattirde ni ko non haalde buri sattirde kadi sen badi mogoji ko battan mogoji ko fof ko podi yidde findinde e tindinde yimbe be parce ko hunde wuraande tan woni ko haalete kala nde badda mogo e der mudum ko suwara ko so tawi a wuraan dum tan biyuma wurdum walla biyuma wurdum wasa han kur wasata jodo e sal mudum kanyum tan ko huccite tele wi beedo ko bel ko kunda mam kala mi dum en haajudum yi hen hor mudum donc ko wiide bandiraabe han yo pam ko yidde tan yowtude leñol gol gonden ko yidde tan habanaade leñol gol ko yidde kadi ko leddi goddi di mbadar ko ha dubbe meden en jodo en huccite din tele ni mbada concentrerou ha dum ni yawtume pourquoi pas enen ne mbaden dum ha yowtude leñol gol kon Tidjiyanatou sa holko woni kongol ma mbaynigo ko jidda wayndiraade bandiraaɓe ɓe jidda jarnede ko jidda haalde tan inchallah ngaren gudden yewtere ha saha god eyyi ko noon tigi Salaja ko adi fof ganduɗa ko kalanɗe ɗum fof en kaali vraiment question ngaji ma ndewi lawol mi anda noon min somi jaabima machallah kadi ko weltanade kadi bandiraaɓe fof e videbe kadi yebe jokku golle television Piindi TV ko television fulbe kala de mawdo meden dawdo Moussa Dia e mawdo men Abou Samba Diop ganduda be ko daribe tan lang ngam wallondirde e bandiraabe dum non yebe jokku golle to bangi mogoji to be ballondire meden to bangi kadi emission ngaji de yebe jokku ndarde dok kadi wadde commentaire ko weltanade bandiraaɓe fof kadi e salmindirde men e kadi e yettudema an ganduɗa oɗo émission mo mbaɗata woni émission Hoddiro kadi ko ɗum foti wadde so tawi a waɗi émission Hoddiro ngam ganduɗa jarnade yimɓeɓe ɗum kadi ko hunde normal vraiment haydara hen ala ko woni ko weltanade bandiraaɓe tan vraiment salmindi men a jarama Sidi Sarr bandiraaɓe ɓe ne beltanima min hooram kadi mi weltanima tawno haaluji ma fof ndewi lawol kadi boɗanni ma bandiraɓe ɓe keeɓe hen gartam kadi fansuji ma ɗi hande so jeeɓi émission kadi ma belto no fewi nde tawno moon fof ne jogui beltunowo ɗum so tawi série waɗama tan moon fof ne jogui fans muɗum mo ganduɗa so yiiɗum ko kañum welata ɗum e fans e série he ɗum noon mbaɗanni fansuji Tidjiyanatou Sarr onon jeeyi ɗum ɗo heddi ko wiide bandiraɓe ɓe kala kala mon jiɗɗo wadde participer no bandiraɓe mbaɗirta participer no ɗum jiiɗi addude ballal moɗon e Hoddiro oɗon mbawi wadde oɗo numéro mo ganduɗa kañum woni numéro commercial meɗen woni 77 980 33 39 woni no mbiɗen ni 77 980 33 39 son mbaɗi numéro on waɗi kape on waɗi kadi réseau ji ɗi foof kala hen ko nelduɗon mon keeɓ mamin keeɓ inchallah somin keeɓiri mamin mbaɗ hono ni par ce que kala bawɗo neldude inde mum windere e wuuro muɗum haale e to jeeya haale teddinire nde tawno mbi kalm guelmo waɗi foof jomumen haale kadi teddugal dasetake rondete kono noon en jetti Allah en jetti ardiɓe galle ɓe en jetti tigui mawɓe galle ɓe nde tawno ɗum ɗo foof ko kamɓe so tawi hande yimɓe jooɗima ha mbiyen mbaɗa hen buuɗumumen puɗɗirumumen en beddo hen lamɗam mumen ko kanko mawɗo galle o Dawoudou Moussa Dia kanko itti million ngaji makko o waɗi hen kanko fuɗɗi a faami kala bawɗo arde ari ko jumpudemo ari kadi ko hollidde tan omo hollide tan fulɓe foof jeeyi Piindi kono noon kanko kam ko dariɗo langtan omo waɗa hen kono noon ko noon tigui kaw Samba Diop ne waɗa hen dool mum waɗa hen jawdi mum waɗa hen peeje muɗum wadde noon personnel Piindi kala en jetti ɗum hen en jarnima ɗum kono noon en jarnima tigui sponsor meɗen leader woni kape kape noon ko kape mo Elas Dembaka so tawi wonnani Elas Dembaka noon ko joom EDEKA EDEKA hande ala to nanaka e Sénégal ala to ala e Sénégal jolof cekken on nani ɗum joom jolof cekken joom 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 gayni mi ñaam jolof cekken ha minima en ñaam jolof cekken ha kaaden ha deeɗi batti haalde gertoɗe puɗɗen arde joɗɗen ɗo faami hay Ali Fall Ali Samba Ndene Fall kañum hoorum hande ñaami jolof cekken tan ha ballalala taw kadi aɗa jogui ɗum kadi sa yi kadi ko moyen jogota par ce que min mbiɗa nani ne jooɓami ko mbimami ala komi soodani mbiɗaala sa yeɓe kape seeɗa jooɓataɗe ko bonifice mawɗo dañɗa he jaɓɗa soodde wadde noon ko wiide bandiraɓe jeehe onon kadi joom otoji en ɓe jeehe son jeehi kala ɗo coɗɗoɗo ujunere jomdata ɗon ko temedde ceene so naate burkaji so ndiyam coɗɗon so ji so maaro so diwlin kala ko coɗɗon e restion oɗon jogui mo ganduɗa oɗon gussine hen 10% 10% noon famɗa sa nani 10% kalɗo woni ujunere aɗa ittin hen temedere ɗum famɗani famɗani noon bandiraɓe jaa ganda ko ballal
ada alles dem baka addi ko ballal miskine be foko ballal senegal na fo dum non joomin yettu ballal gal naftoro dum wadde fi bandiraabe fo yebi yankobe hoddiro yebi yankobe piini bade fero non fo kebon kaape e porte buluj modo pour badon telesales kaape non jaaron ko pele store so jehi pele store so mbadi telesales kaape mon ji so tawi kaddu tawi ko jogi iphone be so jehi app store aussi mon bay wadde telesarse so mbari telesarse non onon koy mon ji ko min kala ko mon gandu wana hal publicité gal on nafore mere tigi woni hen wadde non en jani mo bandirabe kala en beltit mama bi gila yeso ha tiagal kad dendangal bandirabe wonno ben participer wonno ben juudum tidjiyana sadi ko puddi den faade juuni kambe fof en jettibe kam fo en beltan mabbe kam fo en pibi Allah juunu ko heddi ko kad nyandam ko amadou moussa wi do o wi rewbe be o wi e be belsinti rewbe o wi onan tan ko goto gor e ko c'est vrai worbe tan badaten tudum en ene rewbe ne dillen hay sino ko temi didi baden hen dum non rewbe ne halat ma non pindi jogi fantaji rewbe yontabe non ben so pelliti nadde hen non dum hewa dole nadde hen non dum non rewbe fulbe bade fere naron hen so nanum ko gatchim amen minen tidjiyana sade parce que min kabonto ko rewbe so wiyam worbe bolbe badare hen hande joni lisu o fof nan do ko debbo gor inna hen heddi ko fof ko worbe te kala emission kadi ko non debbo gor nanete hen wala debbo ni wasa nanete hen nan rewbe dille so jogi dum temi didi mon so temi tati mon so temi nan mon bade hen ala andi fulbe salija gon emission gasi fulbe mballondiran tan dum do way ko no tontude so tawi jumaane mahe goto no way daral tan mahadu kono yete gor fufu yo addu en hunde e ngam barkinirade nde wonnon enen fulbe ganduden ko rendinde ganden ko so tawi en pewni tebe men tan enen fo tonten tubaka tonten dum ha to jeedinen dum ko dum tan won ko ndo kono da andi serie kewdi ndewi dum de kewdi ndewi dum dawlo musa dia ko fawate table ko adandi ko hunde yalla so tawi non ngoldo lal ko mbele yo fulbe barkinore hen ko mbele yo fulbe ndi hen ko yomunen tan dum non haydar mbaade hen tan kala ko mbawdon kono mbiidaani e weltare kadi taw koy do weltare wallahi taw koy do weltare wetaani ko tibo mo tonteten enen fo tonteten do taw so ngabbi do ko enen fo ngabbitini dawdu musa jame da fadde sponsor sax non participation do neddo faade mudum wadde hande so tay sponsor ji gari ko wallide ko weltare ko yettere Allah parce kala guno en yidi ballowo dum e gunu mudum parce hay so joom araani joom ko guno ngurum mum tan kon kala gardo yetti unugal wallidma aran on ko jiddo tigi mbaawa darnude hitande ma ha feew wadde bandiraabe ono fo mbi don emission ko emission modon non gandu kadi seru ko seru modon gandu kadi piindi kadi ko piindi modon tawno hay leñol gotol wa bamtaade wala hay demgal gotal wa bamtaade sans communication wadde ne be bandiraabe on jarli kinam on jafni kinam kal ko feew yewtere ko Allah subhanahu wa ta'ala ko ngakken fo ko enen ko monan buran meden non en be bandiraabe dokku men kadi rendez-vous do e 15 jours inshallah kadi emission goddo mo ganduda taw ko emission spécial hoddiro taw kadi ko invité goddo mo ganduda taw ko acteur wala actrice gondo e der hoddiro kadi mbawen kadi jarna be bandiraabe wa do participer inter émission meden na wala inter série meden hoddiro wadde ne be bandiraabe jamtu jam les jam do hakkundo jam o tan duu man Allah jaara mon jaara kape ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon tiadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida ari e station gaji edk asodi gasoil do pon da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station gaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat telecharger kape njeya horema njeya jawdima mbem na ngurndamma